mo hecca ka nyalaane buda ko fayde jox leñu bandu men mo heedan ciagal mbir jamaan mo go far ma mo si to madina salde fanay si o wi jamba me gisaane sam gina do me haaraani on taw ndim ko gonga ni wi ma sa yetti bo gola wadde daani ni wor wi ko wel ma de wata amin joti do amin batta bandama amin mana tatam e do tawede yibbe makko sheela makko e kala bandi mi wi ma samba gidaado mamudu en tawi non o holani yimbe wonno sheena ali wi so yimbe jiri aduna jiri yimbe kono mana jew makko mo yaran cakkudi mum dorosi ena tawade kasselo wadde den tibinire kasselo afa makko mona afan ufalo yewi ma sajibini debba wi feram boni mi jibini debba jibinani ko barkino wonno arde debbo arde gorko fofu leede barke buri faati bokare si mi wi mo so tappu mana rimbe dawi mello mo makko min ko tappi do ane kasselo wadde tamu teddinire kasselo faati mamma si ko mawni ko debbo ene tawade kasselo wadde tan teddinire kasselo teddinire kasselo mayram cham ene tawane kasselo wadde tan teddinire kasselo adama si ko gorgol makko tawane kasselo wadde tan teddinire kasselo musa si en teddinire kasselo yaaka job ene tawane kasselo wadde tan teddinire kasselo bashiru njaa ene tawane kasselo wadde tan teddinire kasselo Ibrahim Masina tawane kasedo watten teddinire kasedo Baba Njay ene teddinire kasedo tawane kasedo watte Usman Sone teddinire kasedo tawane kasedo watte Sise ene tawane kasedo watte teddinire kasedo Ibrahim Chaw ene teddinire kasedo tawane kasedo watte Mayram Sine teddinire kasedo ene tawane kasedo watte Umusi ene teddinire kasedo tawane kasedo watte kaldo e mo wiata ko habib ballay njay ene tinnde kasseron tawane kassero watte e adam malik sin tinnde kassero sama gidaado mamudu wi man naate sisi be do 1512 sisi be telle fuuta ko de debbo do gal be pecci be telle jumbi ya farbe ni be fay su yummi be jangi be peri fay bundu to wete sen debbo jumbi laami biya bi si shawani kumbe wele aduna non ko wawde metti ko wawede yontete kada softa ko tarankide goto yida min bi basi shawani a hali ha tiida golli ha timmi a teldino e Allah mbiida jomira adu subhanahu wa ta'ala sumi dembar mede min teddira Allah nyamlu ma wadan ma wona dum addi nyalawmo julli taaka annabi ibrahim adan no ko Allah to dañi bido wadan nyalawmo a jampaaki Allah nona jampaaki waare mi bi ma al barka ko heewi ne nana demba hammede yende yaara ciagal nona yarani ciagal wono buri tidde ma ko jiijal tu gan may dangana di bakel sel babre nga ndaw jolo kom nang ko bam ko dajja ko ni hin welini yana ada labi rido do bi jungana nangi demgal ma ka juldo ka moño ka muño ka nyibbe kongol ka calmino ka karay shirik
baasu mawni kini do koddo nyaajo galu bujju ay so neddo woni baasu woni mawni kini dañ hay goto nyaamata neddo woni koddo woni nyaajo so hulti yabba bandume neddo woni galu woni bujju so waasi tampina bandume mi wi ma ngañ guuji tati binda karma nga karmaani ngañ gu juudan kefer ngañ gu debbañi nawlu ngañ foomuri an nyaagotodo kanko nono anya nyaagotodo nyaagotodo be ngañan wonno Allah taga nyen tag nyeñu ko dimo moñjo ñeñu andir boorni wutti mo yettima galle dimo dimo moje makko to sikku fo ñeña buru wel so dimo bone makko yawo hore makko yawo ñeña ba jarnam gollu si sawan an wete cawel kanyi fidire mofte mo jogi sawr mo jogi lam mo jogi fetel meedal neddo kata jogade ko jogade moñjo wete ko say galare hamadi pati pullu sikunaari bammara to woni ani mamalo mayi sabab hadum nan tenon mamo je baado do baadani yi so tawi en jodi mo nuwa so non en jiddita jaako hammel biyam al barka dabba darnde towdo arjigi jawdo dokkal cildu wukki fewjantaake hadde jaba al barko pawdo telefon aji dembamme arnan nuwa son nyaago dami bibbe bama ko tini bibbe baba men tini so rawanu malama nyamde jom gubbul ne hadu bokar mamma si min jokkan ma do yewtere ma do yewtere cheikh oumar kodda adama silma sire samba demba ali muttar sakket ngurdam makko o yono badum bokar ni wi oumar djeg da bashir tumbun tedin re kasseto saidou tumbun tedin re kasseto Cheikh Oumar mi wi mo wuri ko duubi chafande jeddi do laami ko duubi nogas amal laami duubi sappo tati wuri duubi chafante tati o yalti aduna ko nyalawma aljuma ferga annabi jona yaare duubi jona duubi temete didi e duubi chafande jeegom duubi jeenay hol ko sakiti halde ngulndam makko ndebe juli titu bar aljuma be calmin o wi futam bi namo alhamdulillahi rabbil alamin adam allah ina la dalle sekti jani ahmadul gali no ko do wonno min non mi yetti allah cuka gam bonani cagara gam bonani mangam bonani e cugaga me mi jangge qur'ana cagadaga lam yilim aduna mangam me felli jiadi allah kali mon allah koy mon hedde fudan ko be ko cafane jeedi nedda be ne ko abba en ngari no yewtere makko ha wolde mabbe jeego ber wiete chaayewal yero gel aisha jaawandu wi wadduta ko sona bedde danejo o jolni puccu makko saami o jolni gongo saami ha won dimaadi jeedi di yam du mamad somi ronkani pucci mi nangante mana ama sam fulde mi adan ma am du mamad yeji jawandu goto wi amar jando to xara hokku yero gel ese jawandu jollu be laana ko sago ko woto o yal mami mi hokkani pucci am neddo tellinde ko mo waddini mi na waddinani mi ne mamma didi wuro hamdallahi mamma soodi pucci mamam soodi pucci ne baama soodi pucci babam soodi pucci codda pucci de tonni pucci so mi telli may ficcam mana enna mana mi kum dutal wadda so cikono mi biata addimi min ko wolde ko yomi jollu yero gel ase jaawandu wi ken yidi mana enna puccu danejo kan tello puccam mi waddo puccam telleta kam ba ma jaando fettindima ak makko naati o barmina ton barme baroji o arti o yetti yeso amdum amaddo nyippi wi amadu mi jaabina ma mi jaabato ngi yero gel ase jaawandu yero gel ase jaawandu wi di yidir beede danejo so wana beede daneje waddata ko am tello puccam waddo ala waddata ko puccam won ko tuumi ko fenande amu jogi miijo mbodi yidi debbo makko to ko so won ko ni hakkunda min mi seeni allah ko jibinaami gandumi gorko faade nyalamondo so meedi uddidi suudu gorko goddo gona suudam potom yawtu ka far sidaani fadaani ko mi nyaawdaay ko on tuuma mo woni hakkunda men
yero gelaji jaatu jiri nangudi hore makko ndiyam yo yarlo ya foko gogo dum won tuma hakku mabbe hawre hawre la jaba tanji aman mamadou shegu hafti wi amdu mamadou wi mo nam o yidi do lebbi sappo je kabe hen saygu mar ko sikken wonno hakku men mi jangge deftere mana en leedi bagdad ar bebe dido ko be musibe sanne en goto hawre la jaba may keddido e aduna hedde aduna ha nyande wotro yi moy koydol amo torle amo lepte ciatudo musde o wi mana musidam holku badda e aduna o fino yalti yimbe e koydol e o fini weto fina mo sakko amo duwa amo juula amo duwa no seel makko maydo ha nyande wotro yi dum e koydol mana lepte den ustini dum sanna ne natti leptede oy gidam ala ko timmi ko badda e aduna ha foti de do lepte ko wadi badda de lepte no feewi mi won mo tikkundirno me aduna berda min calmondira e der yibbe kono ko min tikkundirno mi kawri mi kalda jaadu do tikkerna tal janna oy di do lebbi mana sappo joode kaba Cheikh Oumar woni hakku men ko haara farilla ngare nyaamen wakki woni juulen assalamu alaykum wa alaykum salam dum woni hakku meden o winde Cheikh Oumar eri haato wete kaskeewi biidam yami an faleo Cheikh Oumar bi mami mi yahani anamna ki hadim yaade mi halnaani mo hadim yaade kulluda ma woodi worbe ko wana min nulda yimbe ha hakkunde men tuuma ko heewi tuume de bingu baba ko hakkunde maana bibbe baba tuuma ma ganju ha hakilante mi bingu yumma bonbu dum bingu baba melmo o wi wana dum hadim yaade so Cheikh Oumar naati galle baba ma naati ko galle baba men ndendi baba ndendi mamiraado ndendi fofo so galle ma ubuni galla mo heddota ko ko hadi mi yaadi de mi yewtude mamel gorko jibindo baama jibini baba mo Cheikh Oumar mbi mo mi Cheikh Oumar holto lelotomi holno ngurna mam wayata holno sakken ngurna mam wayata o sifini mi no ngurdam o sifini mi to mayammi o wi mayammi koy walde o haali ngene mayammi de o haali pucci maddo tomi o haali jammo no wayata nandi kam e jango o mi yewtude no baamen mawdo alfa balo bokkar bi mom yo halnam kabaru Cheikh Oumar de Cheikh Oumar ummi leydele fundani fay hirnangi daraja makko fetti aduna wadi Cheikh Oumar cioccorgal bi mom ballo bol Cheikh Oumar o Cheikh Oumar wali wala laab ko wali badalla nyaagit Allah fiyande Allah jo hokkimo Allah hokkimo sir o duwima duwete duwa o biete do dafu andume ne gandireni o nyaagim Allah ha Allah jabni woni wakilu hakkune mum mana hakkune makko e terde makko kala ko faya makko torlam Allah lumbi makko do ha so neddo laptini mbalir gidi makko nagi mutta alkay so tawi dar debbo wi tere bonni boyni bi da yum falo Cheikh Oumar ne mbod andi me dar do ta Cheikh Oumar yitere mo jere de woni kaskewi de kadi o hedi ko hirnaangi leydi ndi mamen gorko wi no lelato mi fundaangi wuro mo dum hanno mi yaade kono wona anje laamu mangu aburani mi duubi en keccudirani duubi aburani mi gandal ado wawi laamade mo wawi laamade ko an fonde laamade tan totta jango mo latindo baler gite Cheikh Oumar ndaw haali gol kongol gagno makko to wonno fo metti be gando haali ko tiidi gido makko to wonno fo metti yero gel aji mana kanko aman mamoudou sheko habbi pucci makko o diirade kon Cheikh Oumar be palimo be donkanimo o sheki yimbe be donkanimo o sheki yimbe be donkanimo habbi to aw feñani ko luba fi demelo ko temedde jeegom gorko Ahmad Hammar kuno laami ko temen nay gorko temen didi jungo nyaamo Cheikh Oumar temen didi jungo nano so boni Cheikh Oumar suudu jungo nyaamgol temen didi tello so boni o suudu jungo nan go temen didi tello den so nyante temen didi jeegom baafi dembelde hewani fuse chonni boni ha Cheikh Oumar wi hande on bonnandi chonni ne wonno ko mawdo sawta be cifi momo be mbi ko balejo dardaro mi de cerenge chaafin ko wera gore ko mewo mawdo kongul dew yon bonnandi chonni ne fuuta ko be fonnani amma sam fulde jaawande goddo e makko ummi machine wonde en ummi machine wonti de makko wi mo Cheikh Oumar so chonni di boni tan ko aman mamoudou sheikh bonni pucci o yada holi o gorko amma sam fulde jaal o yaaso kanko tan no tawen en do de mbinde Cheikh Oumar wiata non de o tellurima e daddudi makko to wetta nan on do ko koygal wala fado aman mamoudou sheikh maana di dima di kono o fali aman mamoudou sheikh be nangi dabbugol pucci makko dum ni mo melew
haw feñal Cheikh Oumar gite mabbe de labdi nay to ngabata dum ko mo hala do Cheikh Oumar suuti jumo ngol tellin temede nay labgal gima ngal ngaddi jeyenge de mbi o wi tuyi so tawi ko jumo nyaam go yaltini chondi ko Allah andi so jumo nan go kadi yaltini Allah andi aman mamu Cheikh mabbe leedi yani lañimo dimangu jengi no lelleni be donkan dum yene yabatal tali ene bonna mala kadir leji puccude haw arte pucci machina Ousmane Mamoudou Cheikh minimo Aman Mamoudou Cheikh won ummi ene waya bojji tiidi Aman Mamoudou Cheikh mi Ousmane ko di bojji woni ndeke gandal hemnata neddo alqadar mum ko potani cugulel ko cugulel tan hande ko enen goyata enen gayen jiya won enen jey maade jey fere hande o yalma mi wayani joy mi ko darajam mi wona debbo mo gorko mum maay mbar waye walde ngoymi ko Aman Mamoudou Cheikh maay do joni komin bibbe baba mo jogi badi ko debbo mo jidi yumay baba so mi hoti jodi badi ko debbo namno mi holno mawle mayri so mi fillima no mayri mi her sakki bi mi anda so mana so mi nati to woni to mi attata ko ngoyammi mi wayani mana Aman Mamoudou Cheikh dar jam ko yimi o fittindi ma ngoy maw yaw jimo yey mawnira do attay ko to no deddi do am djuma amadou bammi wutti mudum habundir balabe tiagal o ditti gaydo ciifunat de kam Cheikh Oumar be mbimo balejo dardaro ni de charnga tiafiri ko wer gore ko ko meho o hewani waddaajo hew ko yaadudo koyngal sa tawi futan gobe ne maddi neddo sanga ko kanko o difti ndima ngo fay Cheikh Oumar hol ko alata ayeje burana ya an Cheikh Oumar janirdo yamen dula dala e dole wana sare njidda yamen tan ko laamu min jabri Allah bodde gaddanda mino amo hela karne Cheikh Oumar ne jimaadin mana mo faye konu mana Cheikh Oumar o yimbe bene paloma haw feñani Cheikh Oumar farba sawa guawi amo kodde lamin kodde sire kodde seydi kodde adama jaarudo makko koygal pedi jiyaade Allah jungumu andu det manam fulo machi nay konara ala ko jimi riyaz mano so wana wa tawru ma to gurnu kurus mawo o dimbini wore dum ha amdu mu amadu feñen Cheikh Oumar arni mu ken werlo so gawal jiftu gawal mum ngal ala jumar seydu focci juudi mum o bammi jungu nyaama ngo kurus o watte jungu nan o tuggi salmurlu o fodi jungu do wittuyi so kuri de njalti koy jungu e Allah andi so njalti koy koy mana en nay hunu koy Allah andi ala Cheikh Nour Cheikh Oumar wi kam fof ne wa yaltinde dil ma joro bar fillo mo yimbe dawam tubi toksel baban tubaaji mawdi maabe ndari burbe don maabe tan yam badano maabe badano ay so ya ga jangor Allah yaawno na nyebbe tan katto day sore ay rimbe ne katto so tampo rimbe dawi bello mo kesi busi albarka oto wiete 505 e 2 million 500000 ay so dokko do jinda yaata ko belting nam da kesi busi o hokker oto nawtan ma Senegal yobo duwaani no di jallo jakariya mal kul morto do baka jiwo yabe nga jiwno nyenbe koko nyenbe dokki modu dum boji berni biyama barka visa dakar paribe mi dem hamme visa ne tidi ne mi yanu tido jallo jakariya mal million etem mana e chapantati ujunere o taw jonke jonke ko kosam cogge cogge ko nay kume kume kucce bammi bille bille ko bale bey o taw galle bammam no di ba sam sile non pul albarka nyare pari albarka beele do kimi uju bel safal be beni biete ngeloba haashami batti ma ngeloba mi rewe guri hebe biya mi demba ma batti ma jindi suga ba mi ngeloba ma bari wi dona majje min ko basa ma sile wani non no dilli hamidu hamidu dembu usman sadi amal barka hamidu jaar jibi cedel o toro dibidina kay nyiji non albarka biyeji albarka mana wuteji albarka mi ana kalisaaji biyama albarka ay arnien chalmino yakari ko gidam arnien chalmino yakari niwi no hokkene do gerte wa ko dum geji ko baadi dono di cerro kali di butan non biyama albarka cerro balo nawlu nyallo nafde ay mi wima mawdo hirndi ma jama bur ni mel toydi muli bamdi ay no di Abdoulaye buri so ñane alana mbiyam albarka non bu
junnaaje nogaas nayi o wiimi demba hamme so a yawiimi ɓeyde mbimi ala weɓani heɓde leydi e ma ñeeño abbodi mo min battidi fo e sana biñol kuru bari junnaaji capanɗe nayi ujunnaaji jeegom ɗo noddi Samba Sada gangino Samba dokkaɗo donkanaɗo mbiyama albarka ujunnaaji noga joyi chef e gayɗi ɗo wi so ari farage mi sodante oto nde garmi farage nde o sodnimi oto wiyete air 11 ɗo noddi Abdoulaye Djibe Gueye hawa Bocara mbiyama albarka ayi mi wima so baaba ma yi goto fo eɓat gueɗal mum kono lomtoto baaba ko goto mi wimo tati makka ɗone yona ñeeño hayso ɓeydani dokkal haqqillo so fewjinimaɗa yona fayido so jiidamaɗa yona jibinande nde kadi ne yona ɗo noddi Abdoulaye an noon mbiyama lamɗo pete albarka tan mamma Sile Bela Racine mi wima so haala Fouta haalama ƴiƴamma makko windira Fouta albarka montor mudo mido nana montor rado temedere ujunere ujunnaji capanɗe jeetati e pis basé ujunnaji capanɗe nayyi mbimo mi beele ñeeñono hokke montor rado wima tawata wona giɗoma jogui ɗo noddi ruuda fade ɓi ruuda fade o taw dirtineɗ aha ɓaare alluji waktu yoni juulen taw ko cidde funnage ñaago Allah jaam o taw arde juulno en Habsat ceerno Mamadou Malal Baydy Goyle mbiyama albarka ñande mana mi ceɓ tara pari nde ujunnaje temedere ujunnaje capanɗe jeetati ujunnaje jeeɗiɗi ngal dokkal wiyete ko firguitande dow lawol wonda ko dongal lamɗo wonda ko dongal ɓe miskine mon wawi fo nanga dongal mum ɗo noddi hawli Boubou Guelaji Boubou Sow ɓoy Soule Modou Yelle Bocara taw kadi mbawa walde galla to gueddo wuuro o debbo pullo daldani e beignoire unani ha juuɗe mbaɗi gowle loccake coɓoji nde darta hako mbiyama albarka million e temedere ujunere wutteji sappo si sawani mbanmi o addi mbimi mbimi ono ɗo juuɗe Amadou Amadou ɗiɗi ɗe fuɗe mbarmi ɗi keeli o jotte dow gawal makko o wijiti funnani o yaha an jooma mi arde diina ma haɗo so Allah hokkima hunde a nangguiri Allah ha juuɗe ma ɗiɗi keeli bawal ma timmi bawalamme ma e diina ma o timmi mi ari haɗo mo haala e jiɓurana masine dirinimi jabtinimo e juuɗe Cheikh Oumar ɗo woni mana masine o wi nawe kam daade duɓɓel masine akkoɓe nawe mu daade duɓɓel o yetto wi ajama ara ajama ara ajama ara ɓe mbimo Amadou Amadou aja arata alpha ballo mbimo aja wawa arde o wi aja arata tan aja ko ma makko debbo kañum jibini ba makko on wiyannomo Amadou Amadou balobbe wimo aja wawa arde ɗaccu tan o wi ala so tawi o woni toon mette wonno kewirte neɗɗo ne wonta ɗum kefere mi yiɗa mama ma wonta kefere guɗa ma o ara tan balobbe yeeƴi kono wi alpha mana Amadou Amadou wima aja arata tan ɗo woni wolde mabɓe jeeɗiɗi ɓe dutti yaltinoyde aja to hamdallahi to ɗo woni alpha balobbe Bocara nanga Amadou Abdoul Salam nanga Saydou Cheikh Siddiki nanga Allah yam Bocara Sala Modi nanga ɗo Amadou Amadou jolna e lana o fara mana enna kunta Cheikh Oumar naati hamdallahi alpha balobbe en dumba balɗe tati alpha balobbe taƴani ɓiɗɗo gawƴal ɓe gaare Cheikh Oumar mbi Cheikh Oumar balobbe ko nanga ko jaɓani ñamde de o wi ha ɓe mbiya ha waari o tawi balobbe nder kaso to o wi balobbe balobbe o ñam wona yidde wardema nangguiri mami ka ɓi sari kom ɓi sari ko sari Allah tan ñawten ko sari wi goto min fo waɗe mi senni Allah wona toñjon wona yidde yande moɗon o ɓami junggo ma ko fawe hoore balobbe o momi balobbe moosi jali wi somi ɓi ñamde joni mi ñamata o wi koɗum woni o wi mamam Cheikh Amadou wino kala mombiɗo hoore mbaɗa wuuro min sakkitto ɗum e aɗum Cheikh Oumar wi kono ala ko pewnata cakkala Amadou Mamadou ari haa to wiyete direeɓi ɗum tan koɓe mbi o ɓennata o nannidin ɗumen diina yiɗi añ joni o dañi musiba hade makko yaadama haalano e burdaɓe yo haalan ɗumen mana kañumen nden ndi leydi ndi na mana burdaɓe mbi o ɓennata hade makko yaadama fo e kurta hamo sawa sirlu makko mo haalo e burdaɓe mbi o ɓennata uddimo daande di rewi aɓe jooɗi hamdallah e balɗe tati hamay sam fulde jawaɗo garnoɗo wallude Cheikh Oumar o are Cheikh Oumar o wi Cheikh Oumar o wi naam o wi yimɓe hewɓe mbi kam konngol ma ko giƴe
kala ko kalda yimbe nani so wana Allah han ma awada dum wala daroda ha yimbe ganda runci addanno mi tajje banna men jaami balluma men natirta machine ko ballami ha mettam e ham mana kawdu bugare algalde ben joni non yoba mettam de say ko marwi mo hama sampuldo inam o sotti su bar aljuma jango on noddam o wi naten jama kawdu wudi to min feewi wi sen juli jaba on calmini o sen yatti men kawre mana e bowale sen kawre le calle mami nangu jungu hama sam mana kawdu bugare algalimi hukuma kawdu bugare algalim sikkiti dum yeeso alfa umar cerno bayla o wi mo do nyaagori ma sabilillah wa rasuli ballani fodo say kumar nangu jungam hokka hama sam fulti so hokki kam hoynatam jinmi ko tinuda ballami o halani alfa umar cerno bayla ko tini so wallimo ko wodanta fa wi mo so tiji bar aljuma jangu o noddi foto woddo mi takkumi tan tiji bar aljuma Allah o noddi worbe julbe be loti longal aljuma bami wutteji mum laabi daneji be potini jamaaka be nasi jamaaka kudbina be juli be calmini abin jogi aadi so baati dembel adinoma yaltude darima tan yibbe be fondaro ganda Cheikh Oumar ne joge yimbe haaji be jaltini jamaaka hinnaabe fayle caali Cheikh Oumar ne meero kawdu bugare algaali ama sampul den rewe Cheikh Oumar kawdu bugare algaali be do takkaade alfa Oumar cerno bayla ha heddi yimbe dida kurma ko Cheikh Oumar tan Cheikh Oumar kibbi jungo maana kawdu bugare algaali o wi jungo mum nyaamo e teb alfa Oumar cerno bayla wi jungo kawdu bugare algaali nanu ga teb Cheikh Oumar wi alfa wopum daade tati no be ngakkundire kawdu bugare algaali giddirti ni be peri caali gi saldu dakkiti caali gi jore mabbe hama sampulde nangu ha ko Cheikh Oumar wi jungo go yala ko yama sampulde heewi neddo taro duka min banna men jida kam neddo ne anire jaasde so neddo huli ni ko jaasde ma do banne en ganyin ma ka jaasde so wi ma ya nam ga nangata ko no fo dembil on daari alfa Oumar cerno bayla wi alfa ko nangirda am kawdu bugare algaani alfa dej wi alfa ko nangirda am alfa dej wi alfa ko nangirda am alfa dej wi mi wondi ma mi nyaawel dum ma gejjala kawdu bugare algaali ummi dari ko jaawan o daari Cheikh Oumar o hokki dum jungo bayno so do netto ni wi taal o yeje maana alfa Oumar cerno bayla o wi wal mi salmini on alfa Oumar cerno bayla jaaram kono wala ni binomaami ko ya dandam Cheikh Oumar hoto warde mi hokkami kawdu bugare maana hama sampulde warami kono mi wiyani non kam yodaane golle mum modon fuuta karton ha do kapton tuban Cheikh Oumar gorko soppinaade hande ye Cheikh Oumar wi yarlo mi ya bumi wana mawni kinaare fa Allah hokki dum ngal Allah hokki mo ngal teddungal kanko ardi kono woni mawdo ma woni cerno ma non mudi fuuta gardi do do alfa Oumar cerno bayla haaji juudum do yetti yes Cheikh Oumar do fawdir juude makko de do mi tuubani Allah mi yaafni ma ma jafor dam lillahi wa rasuli ni juudo tuubinirti juudo bandu Cheikh Oumar nyipp kiti mum de ndari leydi ha ko fiditi on alfa Oumar cerno bayla o ina o mi wondi so wanaano mi jangi kala ko juudo wi'a sabi Allah sene wawi wada dañi bakkar mi da dañi bakkar mi nyaawata mi dumbu ma gettala don joni ndara ma do keblo da mi nul ma ngapoda am du mamadu o fay kunta o wonno jaram mi anda ladde de o mi waddu ma yimbe o limana temedde nay labangal dimangu o wadda e mawdo jaabando gandudo mana ladde de sanne da ngabbi mana amadu mamadu de ngari ha toggere dire be mbali do ndeke amadu mamadu ne nay der maye he yede toggere wotere ton kambe na be ton muddini ye ya windo ga alfa Oumar cerno bayla ne wirde me wima kala mo jamma ande yimbe ganda do sanani alfa Oumar cerno bayla nanani Cheikh Oumar nanani Ahmad Hammad Touren anani mana Cheikh Ahmad nanani mana Cheikh Tidiane Chicago djunnaaji be nguri ala ko daraja be gondi mo jamma ande fo yimbe ganda do yow jam mana kangi buraani jamde baleri wawde nafti burdum ko daraja yow jamde baleji batte sertaaji batte mana barmeji defire mbade labbe ndamire worbe pemire worbe mbade silemaaji ngollire mbade jambe fecite ledde yimbe nyaama hol ko kangi nafar so wana singure burdum ko daraja jaate yimbe ko yida dar jurdi si
si shawal anani say galare do woni mana alfa umar cerro baylat wirdanno do amandara mawdo machinan ko ha boy mawdo woni banade hindu o bani hindu o bani hindu alfa umar cerro baylane ndaram ha hagillo yetti bangi goto alfa wi mo ko dum woni o wi won hindu turay arwo yam do e teskita adam do el machina tumbuti jenne daari sitika mina sengi mi yani jogi dum sona mina amdu mama mawdo machinan ko ummi woni mana en yilade be cemcem diyam dam hausoyni be der toggere waare alfa umar cerno bayla wa abeni do alfa umar cerno bayla mi njuli subaka be calmi do ngayni do woni hare mabbe amdu amadu teddi diri nyanden ali dama so heddi kanyum do no may be mbadde mabbe be poli be yidi anyi hankade be jaata hamdallah tan be mbada e laade pucci di chawndi be so be ngadi do maayo go wadi lokko jere pucci di maaji de maaye dum woni mana yimbe tello jolay laade en den amdu amadu yimbe mum so be ngari do focci mana pucci di mbaddo chawndo maayo go to tiju bar yoni be njula to allah sala yoni be fobbe daro be njula so be njula be ngayni alfa umar cerno bayla wana wajade amdu amadu o ya amadu tinno arbayo sheikh umar o halanam ayaje qur'ana tiddi o halanam hadisaji annabi sallallahu alaihi wasallam tiddi abdu mamad yile hor tan de yam bayota ko mona kefer tu bana ko kefer mona kefer amma da tawani yalla hiri ndam gari dande dubbe alfa umar cerno bayla wi abdu mamad wi nam o tinno jabanam en gari hankadi dande dubbe do ngopetel lana hakundo ay alhamdulillah wonani dawul burani kirndul artinno jabanami bayota shaykh umar mi yiri ma tattatiji tati ala mo jiru medde ngurna ma sona mi yima ka afu bi afatanum af mi yika gando bi gando tanum gando mi yika joddo bi joddo tanum joddo jamano fomi tamini yin ma sa bayima machine fo bayor fitaldi ma sa may tinno ar jabanam bayon da sal shaykh umar wi amdu mamad bo mi mana alfa umar cerno bayla wi namu bayata ko shaykh umar shaykh umar yeneri am tam budam dole mi wona kefer shaykh umar bayom modo nyaago ma gedel goti won gel o mi yida yide shaykh umar sona yeso allah inela allah de sekti tiani amdul gali njinme ko nulay shaykh umar addi kam haado kala ko jogorno wadde mo halan ma badami dum mi yida yide mo sona nyene mal giyama do alaji umar se mana kam alfa umar cerno bayla o itti gorko timmudo makko o wi yo yahan mo shaykh umar halal ko amdu mu amadu wali ko on yetti tan shaykh umar halal dum shaykh umar jinnu to hore addi o wi o yida yide mi sona nyane mal qiyamata mi nyaawda yeso allah yeso nela allah sekti jaade amdul gali o ya ha o wi minne mi jabi dum minne mi yida libede nyane hen sayi mbiyanami amdu mu amadu mi yidano mana habde makko mi yidano warde mo jinnomi ko min nyaawda mi haalino mo gilane garmi kallumba ne kaba me karunga jawaro jingi kam to wiyete mana basahaga on neldi kam temede jere labgal dimaangu joomen nangi ko koy menno aynaabe balini jingi kam ne min gari ha kaske o jingi kam kono sayi mbiyam do nyaaw hakkuna men sari allah nafsi bil nafsi kala ko fitan wadi fitan watte dum so nangino meme wale jungu makko no walere jungam ni holno wadatan kala no wi o wadatan mi badon monon kale non gilo halani minnena yesu allah ina la dalle sekti jani hamdul galim yida libede nulado arti halani alfa umar cerno bayla alfa umar cerno bayla noddi amdu mamad o wi nulado arti ko sayko ko wi o wi sayko mar wima nani ko bida ya fam non de ari hatu wete basahaga en habay karuga jabara nit dum temet jete lam ngal imam ne wari hatu wete kaske anule mako temet je mana kunu alfa ballo ko warini ma yim warini mo yimbe chapande jeedo ne neddo wete kaske o yidano habde ma wi ko nyaawdon ka bi sari ko sari allah fo wi mabbe don
bari mbida yida yida mo sona yeso Allah ina laada Allah sekti janem durgali kanko no yida maana libede nyane hene sharia uyu mo nyaawma e annal nafsi bil nafsi kala ko fitaano wadi neddo wadi dum ya nyaaw hakkum mon so wali no jungma no balida jungma ko ni holno mbada saamu kala no mbida no mbada saamu uyu min be uyu min badde non uyu so mi nangino Sheikh Umar ha wale jungam uyu yeey uyu mi nangano mi hirsham hala ba mem leedi uyu so mi hirsi mo mi lota ma wallaaba uyu so mi loti mo mi hasnam uyu so mi hasni mo mi juula mo uyu so mi juuli mo bam oy somu bi mo fada hanyane mal qiyamata min nyaawde yeso Allah oy Sheikh Umar wi yo min nyaawé annal nabsi bil nabsi min bade fanono ko yo jabi oy ko naam du mamadu inaay mo de nyaago ma gede nay gede ko ngel bonno duma sharia sa waji dum yar laki mi yafa da nyaal mal qiyamata nyaawde wol ko nyaago daami oy mo de nyaagima minen wonbe do be wonbe laana be oy dacca min tawje tawa nyukki nak mi raheda ko min kala oy mo de nyaagima sada warami barami jamma oy mbo de nyaagima sada warami ciudaami mamam debbo oy golel nodduma me sarengel oy sahir shika ma gayni ko fitaani wonno hakkunu men teewa mo saaji men me yarlaaki me yaafa be ko banna men no mbela fo mbada alfa mar cerno fayla wi jabi be njodi be juuli geedje be mbirti be gayni alfa mar cerno fayla nodduma mi raado debbo kunti do wi mbo de yidi yewfitde amadu tan daami ngonda min yimbe hemi njolnyoda seede mi ko min kaalta tay ma mawdo non be bi ne wi bi fiidi ko be baani funtude mamiraado debbo junniti gite habe puntam habe ngujji juude amdu maamade juude makko alfa mar cerno bayla yaade yimbe mum be joñade amdu maamade be mbadi mon wi noni dum woni maati nan ko be kebi teew amdu maamade haa to joodi den no sa ari maana daande dubbel o wiata ko do wono o wi ala ko da ko wi ko da dum woni yanaani makko juurata ngi de juude wonno be cikkar ko no Sheikh Umar ni yidi teew ko woni Sheikh Umar de joni mana alfa Umar cerno bayla ni dum ah Allahu subhanahu wa ta'ala bokara mamadou si mi da fenan de may kasse ndew wi mana kanko amdou mamadou o wi mbodi yidi dacca min bada batu so batu amen gayni mana o mi yamiri mbade batu be ngi mbadi batu mabbe amdou mamadou enen fo ken bibbe andube ken andube ken taniraabe andube jeewe aduna men e laakar men en ko hedde men ɓe jooɗi ɓe nangi kursaji bawɗo ramli o waɗi bawɗo mana kursi o waɗi ɓe gofani Allah noon nana e deftere wiyetene Mamadou Zoumourou Lamlou so jiyadi ne pelle so tiiɗi tiiɗi ramli ne toɓɓe noon so wona ɗum kala toɓɓuɗa ramli a dañi bakkar sa andi a haali a dañi bakkar sa andi a golli a dañi bakkar mi andu ɓe mbiɗe mi janggani o wi ƴeewe koye meɗen Amadou Samb kolaɗe nayyi nder wonno yimɓe ba makko jibini ɓiɗɗo jeeɗiɗo worɓe jeegom ɓe fof maayi koye jiyaadi ɗo gol mi mbiya ba makko ta noon gesal jiyaadi Allah won joñe kurus ma ɓoowi almami amdu Mamadou wimo naam oyi jamala yeeso men jamala caggal men alfa Umar ceerno bayla o yittitta e Sheikh Umar kanko ne ko ɗo mana en so waɗi ko waɗata ko so gayno yittitta e Sheikh Umar alfa baloɓe bokara ma ɓoccito kañum e Amadou Abdoul Salam oy ma alfa baloɓe ar ñorta Sheikh Umar e dow men oy kono ma tijjani ar caggal alfa oy laamu machine kam gasi han kaccat ndeɓe gayno batuɗo amdou Mamadou wi yamiri han kadi ɓe juuli futura ɓe juuli gueƴe ɓe calmi ɗo alfa Umar ceerno bayla futti mamiraɗo joñoyimo ɓe keblimo ɓe mbaɗimo mana en haɓe no ɓe mbiya noni ha gasi ɓe garti ɓe kokki bandiraɓe teewo ubbimo ɗum woni yanade makko wiyete ko ɗenɗa nenɗa wiyeti se alfa Umar ceerno bayla kono kamɓi haɓe paati Hamdallahi ɓe gaari haɓe jongi mani mani alfa wiɓe hoto ndewen mani mani gardu ye diirewi ɓe mbi alfa ko ɗo ndeweten oyi Sheikh Umar winoten ndewɗo mbiyan nen aɗa heewi haala ko haala fo Sheikh Umar wi minen ko ɗo tan min ndewata ɓe ɓuttima doole ha wonɓe ƴetti hadi saji paɗɗe noppi makko min mbima annabi sallallahu alayhi wa sallam wino feere ne fewji de yimɓe boni ɓuuri feere wota no fewti ar ndewen ɗo tan Sheikh Umar ko wiyamni fo Sheikh Umar wino ɗo nde ndeweten neke el bekkay kunta mel ji mana ɓiyum
en wi zidil abdina tafidul koygal ko dum yo palo alfa marciano baylani jogo rewde mani mani rek pala don ko be temedde tato sappo tato hay goto wotan kam fugo dum may sa nati bamule de ko alfa marciano bayla gado darde yanani on kabaru arte sey kumar nyanen ala jumar sey dum ne metti san alfa balo boyna ne kaso e yimbe be ciomani alfa balo bo jam da fayena wane da kosam be jetti sobeji jambere be badi hen kambe wonbe kasobe ay goto mabbe tajata biddo gawjal wala yarta ndiyam alfa marche alfa balo bo kharaba kaak gaddu do kosam o jetti kosam dam hokki alfa balo bo tambi tel kosam dam ne tetti jojjini wi ha boy min jara gaddu no do rutti o dacca renobe be ndumti o jetti mana juudi makko wade der kosam me o tegu sobeji jambere badado be kelir gejjele mabbe jamma do be dogi be payto wiete mana gelguji hande wiete Burkina Faso alfa balo bo teni to koygal kono mosin kobe wado libe Cheikh Oumar enay ndar hamdallah e turli wuro ngo dum tidi lebbi tati Cheikh Oumar ari noddi almana atijani Amadou Saydou o ngarami nulma to yarma koy doso njahanaami kaabe kingi o jetti gatti o hokki tijani o isa ari ha cagal kaabe kingi jodda kan wuro ngona e fejje gerte dal jakka ma gorko tawe don so salmini ma ho gayno ndari gerte de jaltina kurus tijano kollam o halimo pilliti de hakkure mabbe o so tawi a hokki mo de do pille o biya ka biyam biya ko min nulma yo hokke koygal kun bennaato el bekkay kadi ka mana to yarma koy kalana dum dum o isaari gado wuro don na feji gerte de a gayna yude tawani mo don o yo bennu tan o naadu wuro go takko tawar ko jam fiido tijani Amadou habbi mana kanyum yimbe mudum Cheikh Oumar wi mo tijanam o winam o saye kalima Allah hore ma o tijani tijani wi mo nam o jaltu do yam hotorem cagala manani o tijani tijani wi nam o jaltu do mo won almami jama o tijani tijani wi nam o jaltu do mo hubu dudal ene jangina almube oy tijani tijani winam oy jaltu do yam wota gollidin seedi neje na safra ha ngabe oy tijani tijani wi mo nam oy jaltu do yamay sino ko de maydi mun ko minita tati so woni juddo mayta wonani waliw talo be do gine tijani amadou birli goddo wi baba maten jitondir kaw men jidir kay tijani yalti mana en tata ka ha fuddi woddude seeda o noddo ne kam tijani tijani nodda wali walla jabata fendi tijani arti dum woni ko wino be jitto do itti kufuna makko ko tijani do be mbi Cheikh Oumar gitti mum de ndari leedi berende boni o tijani sayi non nodda fen tijani dilindi mangu ari afadi ko dum machine be jetti be mbi ko alfa ko tijani amadou alfa balo bi wonata alfa balo bo falimo wi mo no biyedda o tijani amadou seydou wala tijani soussare do nandi kanyum dar tan o yito faada o ndar tammi ko kono wi wona go goppe o ya o ko kodja tan do gane ya balal laari do wori ku tijani yalti de kono nu balo buddi Cheikh Oumar welani en non kono Cheikh Oumar han kadi jangini be kala ko be yogi be batti nyam be tampi mi wi manafi gagal haddi dagal boyi ko dum mun sel mon ñeñ mon beete demba am me gisse jodi tiile manit kono do era won de bamba do gana o sam kidaano mamoudou to mata haa ni ngeeda do gorko toro do mo hecca ko ñalaade buda ko fayde jox leñu bandi man mo heddan ciagal bir jamaanu mum mo bokkar
mamasi biya malfa do mbel sere duna sere weli nande metiide fomu ja ko do reddi ja nyaage tikka je do bamra ko mbel nugo ya ba mu ya ba bir ya ko tugle kete lamna wadi mama lamna hausan dubi chamante de dubi jeedidi wanda juddo anda dabba ngara ko be laade be jara ko be laade do mel laccirugo de tew faburu defda so defda ma nyaamata ko do bamra ko mbel sengene ngene giraado mamoudou mi wima so jom jawdi sikki jawdi tan yoni o rondaaki bol beño re gundire mana o ronda kess kay o re gundire jom bol beño magari suga do woni yanen kake jarata ci sawande mi wima so ñeño dimo kabbi ko ñeño toñi mo anda budal tawani budal sarodi mo dongal budal fukke do hol musul kabbi an toñi banu kuriya babir biriya ho man safida yuman go halat do be mer sagara yere mum lojo sagara fellam ko mum wayante so do ho dama non no di debbo pullo mo fadota ko burota ko walla sa nyeete yor gite tiidani jawdi wete maymun isma ba ya am albarka nyande remere monde tiamidere udinere ujunaaji noga se pis basse en jaati gagal lebbi tati e tawel jom galle makko adam walla re jaay o sodani dambele koyden wowa galum yowtar galum wala yowtar jakka million goor fo jawara gottuyi do to di soyi mu banon o wiete deje gollo bi am albarka tawede jew makko maymuna geey mi wi ma tiamere wajama ko nyaami huuri ko tada albarka ujunna chapan jo ujunna je jetati do jimi gor ko debbo no fodo der gor fodo min ado do nafde dem bamme do no di juudo darnde juudo arjege celdo wonki jaado dokkal yete sambe leddi ko biya albarka nyaani nisnde tiami der ujunna chapan de jetati on mo senni jeewa makko habsoso ya mal barka no ay chemedo nyaage ma sabundi fiyama koy mum woni hol mo seni lam tor jimmiñe ya mal barka hol mo seni kumba kumpaado tati kumba kumpaado warñeede guppol mum pa warñeede jogol mum pa warñeede def di amal luntay samba luntay mamal luntay ya rasul dañi judde rasul e kumba rasul e samba rasul e dem rasul e malal rasul mawdo kokko ngay samba rasul dañi ma jaw samba rasul pullo albarka aisha pullo hokima nagge hokima bi ba mum pullo nagge fasirabe albarka nay bi am albarka kalis nyan foye miro pari ujunda chapande jegum ujunda jetati no di mama sokka ifra ba so wana jo albarka albarka galle ba mako nay albarka mana paritu yete foy amange ujunna chapane jego mujunna jetere no di lam tor di lam tor ay kongol jonguru wuro boni yodane kongol jonguru no di cernal salno bi am albarka nyane foye lore ujunna chapane jomu junnaaje tati kanko e minni ko en di hawa samba hamadi musa o wiete hawa dabo albarka dole kew jundaji noga se demba mer salmino kaari ko seylam ay mi wima ko chemede hewar kecci burgo hewar talki oy bogari simi njokkan ma yewter nde mi wima so samba gidaado mamudu wa pat takudem kulli dum heddata sirlu dina no
Otijani Amadou Saydou yalti balo buddi wuro go Saydou Oumar dagnibe kala ko paginobe nyaami lebbi tati dum tidi musino feewi alfa balo bon di kono dañe fuuta gobe goto jaltudo be mbi ko jawan ala wona non tarika men addiri minen amma dalul perejo Cheikh Ousmane biyani wiyete non ko Abdul Salam ko fuuto jeya bari koy kasen non min ciusa haade inde wuroto jeya do bise hakkune makko Cheikh Oumar ko wonno don affaire dewgal o yi Cheikh Oumar jingimo wonno dewgal makko Ibrahim Sarie nyaami o yi Cheikh Oumar jingimo e mettimo be juuli subaka be ngayni Cheikh Oumar waajo kuno kala de be juuli o waajo do oy futa mbi nam oy munire Allah alhamdulillah rabbil alamin sen juuli so beta yoni en janaka en juuli tib bare janaka en juuli Allah sara en janaka ti janam ne narane arde koy gal kun joni certe tamper so Allah jabi ko woni cede mum so nyawli no feewi mon jikkulo dum mo bangi funnaangi en ndoga ko koy gal kun ti jani arat Kang Abdul Salam mo der yimbe o moyti jamjamo yalte tata o faye machina kobe am rewa Cheikh Oumar metti machina kobe jetti mana gaawi mun faye makko o suuti juude makko o yo habaka awo yetti e wi ko ketam nyaande kokkon mi yarde mi halano sirlu amen min Cheikh Oumar umudi fuudo kono min beldaani be kokki mo nyamde be kokki mo yarde ko nyaami haa haari be kokki mo goro ekki o wi ko minum mi futu faade nyalamando Cheikh Oumar meeda fende kala ko halno Allah wadi ci jana amar ko nullo dum to kaabi kingi e yarma koyto doso yo jeewo ko ngal konu ci jana ne nara min juuli subhanahu wa ta'ala min o wi min jettu Allah so min yi beta yoni min janaka tisbar yoni min janaka Allah sara jula min janaka tijani makko garo woni sede mum ma min jon kulon en ummo der ladde en doganda te wuro ko ko tijani ara sa do mbay janane am jil tijani ara to min goni to ko hegele war min kala ko min pagino dagne ni min hay hirkeji tunni nanodi o watti min batti nyurtu guri de min bade barmi jamin jakka la chami nata ko ndo tabe tinani janone amen moy ci waré won yette yimbe be Allah haddi dum Cheikh Oumar nedd jogono ma jam fo yaani taal wondari gorko Abdul Salam o ya sarti sirla mi sarti sirla ma ala baraji ala bakatu hadmana sari Allah kala chatu sirla ma sa mu nyana sarti sirla ma ala baraji ala bakat kodo gorko jakuda mu kito ta ko jannama aden moli Allah do be mi Cheikh Oumar meedi hudde hewben be hudde kono wana gonga mi jangandu mi tarika do no wi mo ya Allah bonne bonna battane ma joftinde Cheikh Oumar tata Abdallah taw urama funnaaji fudan ko be mofi Cheikh Oumar o yaade baami pucci keddiro yibe keddiro be ndogni be faari ba haare banja gara ko heddi ga ko kam hay hun fudan no furu be ngare be ngabba haare de ko alfa balo bokar jedil abdin ahmad abdul salam Cheikh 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 Tayram Bokar Salamoudi Allah yam Bokar Salamoudi ben gabbibe fudan ko ben ngabba haynde ben gala hay batte Cheikh Oumar wi ndegne kaaji de libone mabbe abe ngabba ben jaha goddo e kaaji bocci don ben lutti to abe kebo jow hayto ko ngabbe mabbe hayr ko haali koy les bubi lekki ngoti do Cheikh Oumar noddi debbo biyetedo yende witi kaake reedu makko totti dum holko dum firti ko wonno e pos makko witi silama ka witi gawal witi felin o hokki mo o yimbi ati janam en arasu juli tisbar biyamo kalim makko Allah hore makko kalim makko Allah minni ko en mi yehi min gonta yidu kala ko mo wado yo wayno cerno ma santu jama al wali wuya mahi fellu mo jaade bibbe makko dido haadi e mahi wuya mahi fellu mayi fel haa boy chondi mabbe gasi mayi wi baba chondi fi gasi
boyo kam fetelo mayi hokkam Allah ni no wadde Allah hokka du fetelo fella lo waka kapsina tan ti jubaro o yoni majina ko be ko julbe kam ko be julbe kam fo be dari ba ngone julti be juli ha calmi wa hedde ko no ko fo en sale sul lesbuk mala lekki goti o wi futa mbi namo ya alhamdulillah rabbil alamin adam Allah ina laga le shekti jani hamdul gali ko do wonno mi yitti Allah non suka gam bonan chakata kalam bonan mangam bonan e suka gam mem jangi burana chakata kalam yili maduno mangam mi felli jiyadi Allah kalim wona Allah koy mon bodo kule ci jadam arad joni on boyta e bogi wala jumar sedu shekti haldi min jowado halaka ko hedde fuuda ko be ko sabane jeedi neddo be ndoko ha baade yende tellurito e arena doga haa taw ci jani julli tis barne gayni ene waddi ndima ak mum ene arji ko non e deddum ken wona soynande yiter wala tuubu ko be aran be kilo yende noddam ti jani fayema ti jani ndarimo no fayiri ni wi yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki o yende babam ne don yende tukki ti jani hiwti way ti jani boni so ba ma naati koy mi baawul haare he telli cangal cangu to mi anda so naati koy bi baalo haare mi anda so tay ko maydo mi anda kono ba ma wi kalima Allah mi nyen kalima Allah diina Allah kaakireedu mum nin wonno e pos makko o yeyi on gonta yidu ti jani gitum de taccidi gonde mbirti gabulde chaamoy kine de juri maana nyitte wonno sa woy bojji nyurum ko kine giti ko fo ngoya yende wi mo tijjano ina mo donirta baama ko won ara teno koy gal kuna dara galle baama ne fusa ngara mbi ada woyabe jetto julbe bi ma ko mbi baama mayi be ndutto metta de beydo ar yorna ta gidima da yor bi baama wonti yeyni ara itta metta tawda de futa ko be nenay boggi ko digo boni Allah boni kala ko do adan ci jani amad yori gite mum de bernde yori kat o mom ci gite de woni jaay suudede yaltude say kumar adul o yettio tawa neddo no hippi o hippi do tawa wona say kumar o jiro soy non neddo maayo difto tew mu wono tawa wona tew say kumar don be beta mo hele hombo yeso go maana metti sanne bernde de bon yende wi mo baama wi kala kada wada wayno cierno alasan jama alwali ko pullo yettete ko ba o fayde cierno alasan o baaba alasan ngadmi ko ma o bismillah o ngarmi o ya jewana cierno alasan wi etti janam dum de ko nede etti dum so wana dum ko wale hore baama ko wale hore am ko wale hore ma ko nyona ko jewana boto billere gurba ngadda ci jani jeewi boto billere gurba addi yarna la san windi talkur wadé dande boté o wi so konuji machine di ndarima ha feñi nidi kou fa boto ba e puccuma ngara ha peñana telina boto ba kono fo mo bo adori ganda do habde on dum wona folan machine sa wadé dum ba folata do tijani amadou mana yiru boto ngurba villere adda so do hoda amno di sabba bokare abdou ndaw yam gotal toli chapal den jangal pulo ba al barka nyalo maji liberi wil jundaji chapande joy ngari fota dimo hokkimbe ni mam ndam hokkuno mako noddi cherno usman ali samali cherno jogi to telefon ko nalla yalla biji dum yam no ko yi famta telefon cherno kurus cherno noddi alla nota gedu moni mo laban wala laba su bete da amna ni tamalal biyam pulo jallo barka ciugo galle ba mako machine al barka libir wi leydi gabo al barka miro leydi faraani o mer ciere ciugale samba gidaado mamadou wi ma so yibbe tata yidi ma buraani bandel funtine nderno so galle yidi ma buraani bandel funtima so lamdo yidi ma bandel kulaani funtima cierno yidi ma nyawndima yi kuna artani funtine en do
kono di debbo pulla mulu bakkan e munyar ciul be dara kan e kalis furata jatta ak fira ko yuun dara ka ko de fijir fuddan bo mi yete labu bari mi am pulla bari al barka nyala maaji busumbura noddi afa korto do fakkos beltor sanko jolo waya be ngañama o sefa gandala fu kon ko wadi simi jeem jere bari o mo kliyan de cede krawen nawar marchandise mum on noddi te ñor so bingala bandira barasa be patro o wete haadi mamadaaji pullo ba al barka biye tuddo mo do sappo di skal dem ba mer wi banen jeewa ko dañja pullo mo na asidi ñeñ min batti 90 don biya momi belle hebe garnie gaña ñaage ñaaji afa ba mum tokara ma mum dawo aji europe tina abi ngaji modo tay juli jippoto do yotlaaji mo dogno marché des sous al barka mon ton mi do civis ujuna chapati joy joy jari nyaati gagal hitane tem der ujunere ayisu dimo wajaamo ñeño dalya tampi do do di fulbe bari ko be cangol bo gel jeena bari yeku men wo jamma ba sharif naami hol ko walé ngo wuro bi mom haydara sharifa be ko dido haydara wa haydara haydara ko an haydara ko mo gibe beddaaji haydara wa daay do no di nabaaji si wonno galle kaaka be li djube al barka abdul sire li malaka galle li man kam ya al barka o jamma sakka yiwi ha dem amme wi rimbe be ndarne dokalan kany al barka djum djal barka kalis do no di sedo apas yow be ñeñ be worbe ñeñ be no biyaabe al barka fete daro ko do so wuro wuro mbara maana jamm goto bara di do no di dum wuro al fadi bur boy bandu men fete yaakaare biyaabe al barka rebe ñeñ be worbe ñeñ jamma ji di bara di nay no do no di haari law ñeñ be rimbe al barka jamm goto bara maana jamm acari bara di jeegom di debbo tono no gujjan be toro be yaa toro giraade gorko hilla ko gorko tanan wete mu bal bi amal barka nyaade fanay tabe di jom galle makko se kelle ham jassi no di debbo kana no mo anani gorni anani yaari andane haaji nyenya dan may hala ma halan gida mami habi ala hen wete fatia al barka nyaade dakar do no di cerno demba dem non cerno balo naflu nyallo nafjo bi am al barka ñane la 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 droit wuro Libreville ko mbir dem bayisi ujuna chapande jeegom ujuna jeedidi hey je cerno wi dokal na harmi woddo yaane guraara yow Allah yejjitaane al dangu ndoko be okete bala tanara halara ko okete so bi amali sinju cielaw andi ci o gorko cielaw andi do lo di jiddo wuli jidaato e bandu men jiddo ñeñ be ha natti sikki taw aaji europe tin atagalle baamu be ay be ganda arti Amadou Mamadou Bokara Konté bi amal bark junna chapande jenaay junna jeegom de lokaji dini min batti di galle ba mako sadel tan Hassan Sadio al bark Hassan bonni chunni nyane bofi Hassan bonni chunni nyane wursu Hassan bonni chunni nyane chan kon bogel Hassan bonni chunni nyane dir modja Hassan bonni chunni nyane dulawa wallo di alsan isa kanon kewdo jawdi kewdo jam kewdo dejjere ya man barke Libreville djuna chapande jette djuna jide dolokino wallo di amadou jibi kanon bi amal barka afa am mutation wour Libreville 92 djuna chapande djou djuna jide ayso suko kanel tukal suma ni sakota sama giraade mamoudou mo kala mo tawda ñeñ ben be kaari fo mur saye jama tawda ko yalto be ngal sakota wonno ko kete ko sakite ko hum fitandu yaltinta si do tijana amadou yetti bota wildere ba o fu fendi ma ngumako o rew faandi kunu maaji nan ko be tellini bota ba adure kunu amadou abdou salam do woni hare mabbe fatoma jeme tato alimi galimi hirsha nyane hen ɗum mi miyatamo hele hombo duuɓi tati o dattaki wuddere 19 fembani sayande o ɓortani fadde gol ɗum firti duuɓi tati tijjani amadou wala haala so wona habde machine wala haaji goɗɗo ɗum mi mbiyatamo hele hombo wewa eddi e bam makko machine feccima peccoɗe tati nde feccere jogui yalti leydi ndi
nde feccere maayi nde bayima yante tijjani Allah hokkimo kanko tijjani Amadou Saydou kala gorko mo kabdido makko mo walde wuro be denni buubi wuro so weedi so kabbi kanko wala tijjani o yo be gattan mo maana temedere gando machine daddo be jili temedere daddo be gaddi be o wi ko non dadi machine mi minen dadi machine o yo non temedere daddo machine be jeewane kam maadon chapande joyo daddo chapande joyo heddibe be gaddo chapande joyo daddo chapande joyo heddibe maani jawando hen o yo non dadi machine mi minen dadi machine o yo non be do chapande joyo jeewane kam nogas mon joyo daddo nogas joyo heddibe be gaddi noga ñu dadbe maani jaawan ko ñen o yoonon be do noga joy dadd noga joy diibe bi minen dadd wonon be do noga ñu ganne kam sappo diibe mon dadd sappo tato yeddibe be gaddi sappo diido be maani jaawan dadd ñen o yoonon be do diido sappo dadd sappo tato yeddibe bi minen dadd wonon be do sappo diido gaddi ne kam jeegom mon dadd jeegom yeddibe be gaddi jeegom be maani jaawan dadd ñen wonon be do jeegom dadd bi minen dadd wonon be do jeegom gaddi ne kam tato mon dadd tato yeddibe be gaddi tato be maani jaawan dadd ñen o wiɓe onon ɓeɗo tato gadde nde kam mana goto e mon daɗɗo ɗiɗo heddiɓeɓe ɓe gaddi maani jawan o wi maani jawanɗa daɗi heddiɓe umin ɗe batuji nayyi bataɗi fof maani jawanɗan nodde so batu ngalu bati omo nodde so batu gandal bati omo nodde so batu enɗam bati omo nodde so batu jabaragal bati omo nodde seri duna seri weli nande metti de fumuru jakkude re jaga nyaage tikadiya sama gidar mamudu mi wima so wan wadi kufule ko jere tan jodi so yi der ladde ko mun sheekol boy bohar jido si fenado ko sembeleji poy ba mana ba dembele kono soy gumar ko dada ma selma sire samba demba ali muttar so mu dino tata ba dembele jugo fete bafal non fete de yete am laami temede je ko maccu on ben fete bafal ba fi mamadi sey fulo sara hade wadi gidum ko laati ke be mun maccu be jago me dogata bafal so boni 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 ba jali be jonde woni sukkidi bawdi bel baabi dembelo wi ndiba makko ngu yala ko daroy leede wadi tuba 30 meede wadi bakke mo da sab mo jogi leful harire ene wada daro de nay ngalay tiine ngalay hojjudu ngalay hakkile ngalay hakkil mo jogi nyaaji dimene madana kulde ene teppa ene fiile e korle he mo jogi bande bande den habana hundu ala kural ala fitin ala islam ala gawal so rippi koy ngangal be fiama bawdu baytori da dun jero bandi do fi gor gor yana yidi be nyala tattal be nyala nayo nayo be nyala joy joy be nyala jeegom jeegom nyala jeedi do jeedi be nyala jeeta jeeta be nyala jeena jeena be nyala sappu be maaye yiri la bandi dem juure yeso cakalo yejo ko sey kumar maccu sey kumar patu do mi yitere wada bandi ko fu de dani bam be mi sey kumar baabi de jatti moy gore mi nanani di sama nama sumare non bi amal barka sanya tare mata da tan sanya be janyam mo yabbi gaño jabbudo mo gaño papal makko goto no wala mata dubi sappi ko jabani rem bi amu sumare bul galam al barka yar baraje bi no bi cioga jallo non bi amal barka nyen libri bi sama gidaado mamudu bi mo sama ciu ya macci be metti anda ko macci ba firti bi jak salman bilal mo rasulullah ay bi wadi ko boni der ladda nani dum der suuda wadi dum tokkere mudju wana dima wada dima ju kaddi jenno Allah yenni so net wana dimo tan wana ko dima do ti jan amadou joji alfa hasmi o samba o alfa hasmi o inam o wonko jinmi namnaade o bismillah o illa mu sheikh amadou dubi nogasi je afa makko wete amadou sheikh amadou dubi
duubi jeetati laami amdum amadou laami duubi jeenay sey kubar chamé mon do ma sin wiata kodo mettudo ko sey huma hollo dum wano kanko alfa hasimi ko jojjo senne jaawando goddo nay der leyden we alfa hasimi samba ene jodi wuro wiete ko kiri samba kambe jaande dido goto be fokkalal di bandu be battindiri gite mi wi ma battindiri gite wona takkona bande tan manan goddi daadu ma da nyoo ko danje bakkaade battindiri gite wadde ko moji ayi so neddo wura do fewrata haaji mayru dem cuka ko buri si sawan dool ko jawnga nani goddo ndu haaji kide moddo jam hiri bi ma nyenye yaltara koy golle dimo damba gidaar maamu wi mo so gatto garrewe teelo wi ko nyaaro to be majjirdo wallahi sa tawi nyenyo no moddi yalla tan heba dimo moddi ay saari nyaagaade nyi maana dimo an nyenyo daari wutti ma wi no yodi haydi se kande mo non si shawan me wi ma komin kalta day ribbe ko ko non yodiri so dimo jodi may der yimbe wi mama wadi dum min wadi dum gede dido wi o wasi wallo ha gam wonno ko mana neddo jimata leccire ko sam jettu jummu wada hen ngabe hunuko yejjo hore wada ton mana ko sam do e leccindi wonani wuli wonani haadi ko non jodi bi sam ko nyani yetto dimo ko wona yawade ko wattorde albaraka si adandi kay kono be lutu tan dambi so demba me naati mum woni yilo mojjudu tan ma dañ biido mi ya bo xar si nen dan kono non badda tan ko jikko min sani be si ne wi ma albaraka si a me wari jiddo rewde mo hebaani hono ma yo do jamanu kanko alfa balo maana kanko tijjani amadou saydou oy mon namni maano laamu sheikou amadou wanno duubi nogaaji jeetati laamu amadou sheikou amadou duubi jeetati laamu amadou mo amadou duubi jeenay man ko bi lewru do sheikou mar chamé do majine ci wonno ko do mettudo holno waano oy wona min namno dal jaawando goto wi alfa hasimi sambane jakir sam habe battu dir gite sanne oy ko alfa hasimi en gandi maana tarikaaji wona min noddumo hulata o fedata o wulata ko nanda fo haala wopi alfa hasimi samba yi mana mani jawando yi kam ci janama do wulli alfa hasimi samba windi dum talkur enen be hande ko occasion talkur ndu ari alfa hasimi samba dangi talkur ndu jangi min ni kon wi usman hasimi wi mo alfa hasimi kon ko ndu talkur won o yi ko ci janama do wulli mi wi yo marbe taw dum banjagara ya bari jam tijane rewre meden tijane nati machine machine fecci ma pecete nde feccere feri nde mayi nde mbayi ma nate ma enen ngoppani mon keddi may leede jon gara mo nodduma ko ri jam o yalla o mi anda o yene njaadata heewi bingu baba ko tuma ngandi ha yimbe hakilan tebbe bingu yumma bondu ko bingu baba melu kono min wona hakkune men no enen njaada tijane wari kam wari ba tan warata o yala wona non heewi ko neddo yalti galle mum yum dum ti walla bi dum ti accu mi noddu tijani so tijani yidi ko warde mi no mayrum ne ar sata sibi sa yi neddo jodo e der yimbe wi kaari ko mamam may ko nyalama nangam may ko nyalama nangam her sirani may ne tawon may do her sani so tijani wari kam a jotto cagalam mar dum parno ta may dam ne o yi mo jaade da um yaada e dimal ngam ngue gawalam kala ber dam ne alfa hasmi u samba dadi o sindi gaay makko loy ko ngako bero waddi ummi mana ki samba mo fay banja gara on sa wana gorko fo su chek de ladde nan de nyaali sa amma ara hawnaati banja gara anda kale tijani amado wowani arde wuri he mo namno haw yetti galle tijani amado de kollimo batirde jali
war yow feñen tiali tidiane amadou o solbi ko ngal dow dimangu o fotal tanon dimangu ha tal tan mana ber ton dimangu yettindire ber bel ngal dum go jikki tal tanon go garbu siyeso mo falti ko ngal makko ngal o yabbe leydi o solbi ko ngal ngal o dare leydi o yolbini jungu go tal tan ngul foci dimangu foti ngal laba ngal ngal o likiti gawal makko ngal wudde disay wala makko fune hore makko mo wadi jokke e turke mum tuba mo wadi mana padete man wari ha ngatirde batu o dañi ciortido yi mana e batu ari nangane mo dimangu dimangu habita gashishinda o dare ni e batu e o sellini salmina ngo woto rabbo assalamu alaikum de calmiti yimbe be bafi tidiane amadou do hakkude jonde to o bammi koygal makko jime tidiane amadou jonde jumo jif makko o yaltin talkur tidiane wulluri no mun o yitti janda tidiane sooti talkur du hoynim wi mu an woni al fahasim sam o ko min oy bismillah awre futan ke goto ni hamad sidi njore on dari moy he am faaji mi sam dari moy hokkata woneji ko alla teddini mara anda ko lamdo bi lamdo ko gando bi kan ko alma bi alma kango lami ko ferda ko e ko femba ko fitti ko wondo ko fo kango jime mo ko muda futan dum nay leydi mara anda way wadde ma ka wa wadde mara anda tonje galo leydi gando leydi lamdo leydi ene fitti wufdu fedi lo waade ko en wayno wartade wima neddo dagata nyalaani wiya ka Allah ji tagi de yalla ballam bokara yalla dande be bokara yalla ballam be bokara yalla ballam bokara fami yamo nafami yalla ballam bokara ke bokara yidami nafami yalla dande be bokara yalla dande luu de bokara si sa tawa ka ne bona sa tawa mane feewa wiima sinno hore ma de ko wakande tamane heewi sinluuji bande nani hokka manani walla manani wadanam albarka ji di fonani albarka del sudi albarka bowal ay albarka del sudi bibbe babira be nate kalde to mane ay so njalti wi ka tan nay patra la minde yamata na ko albarka bowal ko nyeede kokke bowal kala bowal si shawani albarka nana mago e nyama ngo heden cangal ma awona mo je koyde belto wi ma nyiri mani nyame weccen mani hebe leso mani jode nyiri mani ye simbe nyidi nying dem kamata do wi mana hukku o nedi al fahaji min samandari hamar sidi nyoro wi futan ko namen do bonere nedi mawdo mo min ci tijjani gede tet jodi do tijjani ci gede tet o kicci da tijjani mo ne ci mo dud wumbo de ci mo dina jotta amdallah mo tawa tawa mo de ci mo dina bonan dewa mo tawa tawa wol ko tijjane ci ma wuti jane ci kanyu woni lamna wona lamna wol tijjane ci moni almani wona almani tijjane ci mo bi gando min wona bi gando tijjane mo bismillah alfaaj mo samba min noddu ma wuti bismillah woni noddir mami de lamu sheikh ahmad dubi nogasi jete lamu amadou sheikh ahmad dubi jete lamu amadou ma ahmad dubi jene makko lewru sheikh oumar samé dou mo do mbeto ko do metti holno dum wano wi ci jani wi namu wi gonda hala ne hade kanda ko ne wiata kam mantanam gagnam fami manti ba do way wadde ko wawa mana ko mi wawa wadde mo sayi ko mettuma sibi ko jodi do ko fo allahmi wi ngona anyam ko sari allah rendi mi allah wi tagi gede tati tagani ko yimbe basale nyaw e musiba ne rabbi badde ko badde gotel celluda fo amena nyawde ganduda fo amena bas ko deedi da fo amena tebde musiba sa toñe na toñe o wi mana no dirma nam nirmani kala nan alfa hasmi mana fuddi halde hol ko tijjane dartati der yewde balo bo bokar to woni balo bo firi wa andata woni leydi e amandi neddo halta hala machine firkita ke balo alfa hasmi hal ya boy tan wi balo bo bokar o gonga ko ndiyawal no hol to balo bo tawete en o ma hakkunde sakanya e umbori so ala sakanya ko umbori woni so ala umbori ko sakanya woni o yi modi di ngala jewna mi minul mat makko o yi tijjane o yi nam o yi wonata sadi yidi so barodi on kabbi a laawi ɗum gabboɗa ɗum nder ladde mbiñoɗa jiita ɗum gartira
neeta dum gila ko kecce son kabi so mawni on kabi tira dum neelo da dum kono so maruri mawne ladde so laawima wiñata ke ladde ballo bokk maru o yal faaji no sambo o ina mi halan mako ballo bo biño to mi say biam yo armin kalti ko gando ko mi gando biam Allah yamiran yo juddo juddo kaba hatti ko Allah ambarnira hare nde kadi wona minen dido gaddi aduna ko say gumar amdu mamad ben fo jalti aduna yo armin kalti ko fodi jeyde leedi ko mi jey ko fodi jeyde ko mi jeya mi senni Allah laamu seygo amadu hanno ko timmuti jenne daari sittika mina senge so ari min nyaawdi min ngaydi mi jiimata e machine kanko jiimata e machine min mi jiimay fuuti mo nanga bayti mo neddo yidi ko tawi so neddo salima ko tawi teela si Cheikh Omar Kodda Adama Silma Sire Sam Demba Ali Mutar Ngari Juma Jama Salge Laban Tama Ki Julu Julu Gindo Gindo Jodo Gandal Gina Allah Wo Yeji Mukun Makko Ko Dum Na Nyoka Silma Dima Dum Na Nyango Dum Na Jete Mete Silma Dima Dum Na Nango Dum Na Jete Mete Silma Dima Chakal Makko Dum Na Jete Mete Silma Dima Ngur Fo Becum Ne Chuma Ena Balid Mi Marani Fitu Mar Wo Yeji Mundire Nyago Dire Jetu Dire Ndayal Barka Wondi Ma Sabam Di Dano Chokal Wadi Gede Tati Saw Ki Manda Mana Dun Wandu Jama Saw Ki Gede Ma Bedi Di Saw Ki Gede Ma Ustang Ganyo en jodi ha nyalama tawti bandu fomra mbadi fedde ngare saytu ma minen non nyen be tapene min tin gaddu day ko ne dokkal nyal fo jam nyalle mon jam wale mon jam hire mon yimi je ko ni jahan ko judde leppi leppay ko ndokke bar kade be mi jangane qur'an mi yuna kadi so ni dum jikki ci bi jangama der qur'an to bone wodi ni fedo be dawobe nata aljanna be bi Allah jusi ne dalaf jogi ne dawal taw jogi mi musala bando ko ci jaar ton jiadal ni ko kon nyen bi jikki ngarde ma mi sala puccino nakke kunda ko galnge ko ka nyen bi jikki ngarde ma Misala na ginon babba kunda kun galle ba ko kanye ni jikki ngardema Misala babba no chundi ma hirade pecca ay ko kanye ni jikki ngardema Misala chundi hirano wuti mo jarta juma jama ko kanye ni jikki ngardema Mi musala wuti no la mo sigi nyen be kanga wala wuti la pos mala pos la jikki mala jikki nyaagi tay Wallahi re isi si Ala wonde jikki teddugal ne de duwa be jehi mi yehi ben bibbe bang men be gatti gattum ben bibbe bangi men njaada ne pewnda ne gattuna ne ko gattuna ay barke ma wona barke dubbi fanu da wuro choynda dubbi kin wuro go todo nyetta dan nokaji buru mo wala dubbe galle jalan si sama giraado mamudu wi ma yimbe tan jidi yum may baba debbo e nyenye chugule chugule wuppa ji anana ta no sulta debbo ya taw ni yidi dewgal tan nyenye ko na for tan yidi cugulel ne mana nyenyon dam dino wop cugulel ne mawno benno don debbo kay ko don tan mayata bar boy ngara jahna mi to alfa ballo bo bokar alfa hasmi wi jabbi o hokki dum labale jeegom di mam yentela ngal wol labale jeedi be mbaddi be ummi banja garabe cheka ladde de abe pay sakaya ballo bone moli lamdo kefer biete do amirou sakanya amirou sakanya wi mo ballo bo bismillah mi wi mo bismillah ha ko woni cagal dum ko maye ko tawda e ladde ko mi wi mo bismillah dari damar gallam ko maye mi wi mo bismillah ko woni der gallam ko maye mi bismillah min no wade gani didi alfa ballo bo wi mo mi nani ko ne heddi bismillah goto weldu o mo didi kokka wuro cagal wuro maado mi fodo do ka kefer sa defi mi nyamata sa hirsi mi nyamata yodani hakkunde neddo jaati mo hirse nyamata defa nyamata mi hirse no warmi defa no war o yidde jilla ban tan mi jabi o hokka wuro cagal wuro do wadde gurel makko kango ballo bo mo holto bamra ko be o nani hen ko wiyete politique ayi mi wima dina no wada politique a daro
telli ma yadi saaji so tawi kefero jarli bama mana e negge ko wona julande tour yo accidenté ke bakko tanu tuba so julen dental balde chapanno joyi di gat wallo jeewe kuddal waajo waajo kuddal wa hakle neddo bagno baginaato me salam ay tawi be diina tawi tumle tamene jodde laam so itta may laam wala go borat puntire laam yo keddo laam diina sawdu dum e funtirama ni ha di politique de borono tangé sa galle foko politique diina kanko ballo bo watti mana noddu bamran ko be ko futan ko be ngari ko yande menen ko minen be gaddul sham ngayni ko monbe pay so laamdu fiyama yo laamdu fay hay so joom jabaani tudde bayo ko tan nat mbaddi dimaadi be ngari habbe faandi balde tata be lawol be jetti tisu barne benni allah sarare faandi alfa ballo bolle jode les bumbe jen chatuno al mubbe mum fasimi wibe balo bonena sen pani mo jono sikara kom jam fido jawne puccidi ko adi yimbe da kabbal puccina kabene so pucci pani mo wuro ne jaba kolli ko gaddi ko mulal gaddani are ko adi wat no be den be jawni puccidi be ngal balo bo yimbe dari ne ningno bol be fotbe nulede mo haa yetti balo bo fi ko ngal lidi kam alfa hasimi usam kono telli be paye balo bo calmo dere mo mabbo dere bo pucci dere mo be bisma pucci mada e gasi madana tan lap ko geleedi ni kija dirke di fawa chaaleji ligga de kokka ndiyam be nyedana ndiyam be looti ko duuji daggeedi noddi hakku mabbe be barana be njuli futura be njuli gedde be calmini ballo bu noddi alfa hasimi shamba kamel der fi o yi alfa hasimi o yina o yi bismillah o ko tijjana amr sayd nulim o nulli kam kir shamba marim tawi banya gara o yi arkalti do ko podda jeede leedi ko nya ko fodi jeede leedi ko je Allah yamiran yo juldo juldo kaba hatti ko de o senni Allah ko tumbu te jenn daari sitiga min e 5 dollar mo sego amadou hanno son nyaawdi on ngayni an jimata e machino jimata e fut yar kalti don tan arande wona wono dido gaduna aduna ko say ko mara amdu mama den fo jalti aduna wi alfa asimi wi namu jaano kayne jojanno kono anka manga ha hande wono jaano fewji nanno min e rimbe no say kumar wadi galle babam no mbadi galle say kumar ni alfa ballo bon ti jani na nangam taw warani alfa asmi wi mi namni ma ballo bo mi namni ma ti jani amon gedi didi mi wi mo sa ari hol ko wiyan ma o isaabi ko an wadi won ko namno saabi ko an wadi o wara saabi a wada do wara o isaabi mbi amon wawaare wobe leli a weti alfa ballo bo nana tijani alfa hasimu samba yo dimadi kabbe be dutti be ngare tijani yimbe be tijani ala bawda dad alfa hasimu samba sona umur wel samba tonde won tan way abdande ma ballo be mbi o wino madami be mbi matta ko nodda ko ma bare jagal jamare be fongundi ay goto yaltu bare jagal ko tijja umur wel samba tonde ndatete so batto jodi mo kollidi pi ha wuli so njaru mema mu rool sama donde ummoto de jeene bowal kuni ko bowal ne woti de juli allah sarabe juli futur juli geje bowal fitta nakar gol juddina jaar gol tijani amadou seydou gol habba worbe labbe koy wuy be becce sendube laal bernde yarliti fi sabilillah jodi men pintal men ko ki jadi allah be garbe kawri bowal batto be jodi kollidi kodi ha jammo jengi hay goto yaltani bare jagal ben nangi tufne jaru muru wel samba donne donno tan erdi fen jali bubbi ben jeejimo o faya goto ci jana amado nokki mabu shan mabu sul pate be bimo sul jar keta ko lambe manne keta yetta mbagu fiira ko daru daru ko de majjo yile ko yetti o fenan sul jinne mawdo wona pijide sugal o dañu ko naare sun jar naare jan bugar naare bugar dañ banna bugar banna dañ gedal banna gedal dañi tengele gedal mali gedal tengele woni diene ak mali woni jalal dañi ali malika e moli malika chama malika e fati malika e fatiri ali lami musara ali wiya gangel juudi moli lami sare moli wiya gar le sim samba lami sare samba wiya matami kunden jobbo silli pe fay gamaje gam duude wala o lami gamaje o lami leraab lami gamaje dañ yettum yettum dañi donde donde dañ ciori donde mamu donde samba dañi woro so donde ay pullo ma wiya lor kosam duude jondal juma mo jare ma hal so pullo wi pullo bandum na woro ram hewraal be mbi mu so ko ci jana amar ko jidda wi mo ndarta na gaddo yo alfa ballo bo bokkar ko min so yahane mo